يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. وذروا الذين, walla وذروا, ɗacce, ظاهر الإثم, ko feeñi e bakkaat, وباطنه, e ko suuɗi e maana bakkaat. Bakkaat peeñɗo e cuuɗiiɗo, ko de ngoɗɗitoɗe. Ko en warde hoore en, maana zina en, kala maana bakkaat, maana ngacce. إن الذين, ayna ɓeen, يكسبون الإثم, maana golloɓe maana bakkaatuuji, سيجزون, payi maana yoɓe to laakara, بما كانوا, ko ɓe laatinoo, يقترفون, ɓe golla e bannge maana bakkaat. ولا تأكلوا, wota ñaame, onon juulɓe, مما لم يذكر اسم الله عليه, kala maana ko hirsa, ko innde Allah jangtaaka heen, walla kala ko maayi, taw maana hirsaaka. Ɗum ɗon de maana wota ñaame nde ɗum woni. وإنه, ayno ñaamde nde, ñaamde ko hirsaaka, walla ñaamde maana ko jiiɓi, لفسق. Ɗum ɗon de maana ko yaltude maana e ɗoftaare. Kono وإن الشياطين, ayno seyɗaneeji, ليوحون, ene mbahayo, walla ene cohtohina, إلى أوليائهم, fewde maana e heedi mumen, woni maana seyɗaneeji, ene cohtohina fewde e ɓerɗe heefereɓe. Mbela haa ɓen jaabunde e mon, ɓe mbiya on, ko Allah waɗi maana ɓuri hande ñaameede, maana e hokkir solon. ليجادلوكم, mbela haa ɓe mbeñondira e mon. وإن أطعتموهم, so tawi maana on ɗoftiima haalaaji maɓɓe, إنكم, no onon, e on sahaa de, لمشركون, jeeton maana koye renndidinɓe Allah e goɗɗum. من كان, أو من كان ميتا, yeeto on laatinooɗo ko maayɗo, aw maayiri keefaraagal, فأحييناه, maana min nguurtini ɗum, maana hono peewal, وجعلنا له, min mbaɗini mo, وجعلنا